Jam Allah hiire mon, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, o beltanama e kuuɓal. Debbo e gorko, suka e mawɗo, yon gone jam. Abdoulaye Sarr, Mouhamadou Ghali Ba, Saydou Abou Ba, golle mon jooɗi peewi. Aboubacry Ba, Hamidou Ba, joom juɓɓudi en. Bandiraɓe tedduɓe, en duttima yewtere men Foyre Ngendi, nde heɓlanto ɗum musidɗo mon Lamine Ba Guiɗo Pulaar. Ha joni eɗen jokka e deftere ceerno men Malal Samba Guissé, Danganayejo. Mbiɗen bandiraɓe, en garino walla mbiyen to gaccirnoɗen. Ñalande o waɗi e Saare Gueto, he kisa balɗe 20. Ñando dawata, gite kewɗe ngal alni gonɗi, sabu tawi ko fuɗɗima wowondirede. Ɓeɓe gudde, ɓeɓe wutteji. O rokka kaake tan haw teddi, o rimdi kadi e bamɗi makko o reggini, o naati e ladde. En garino ha so jaaɓi ɓuuɓi ɓendi ɓadima leydi, foftintu cammowo. Giɗo goɗɗuɗo ko gaño ɓadiɗo nawata arsuku mum, ko ɗo gaccirnoɗen. Mbiɗen bandiraɓe, ko ɗon gaccirnoɗen, eɗen jokka. Ñalande lumbi calli, tacci maaje, ngabbe tule, yolɓitima e jolloɓe no ñuuñu, omo sori yaha e kooce. O lemi rewo e worgo, hay goto yiyani. O lemi funnangue e hirnangue, hay goto soynaki. O toƴƴi dande, omo yima leele, omo wiya. Omo yima ceene e ciibe, omo limta kare e ñaaruji. O tinani, o matani tan kanko ñalande ha mbabba hani caggal makko, neɗɗo uuri mo. Nde o yecciti, o tawi ko gorko goɗɗo ina reggini bamɗi mum, dimduɗi gawri. Caggal calminali, on wi mo, "Hoto gummiɗa joni? Kori a majjani?" Ñalande wi mo, "Ala, mi majjani kayde, gummimi e subaka he, ko Saare Gueto, mboɗo faati wuro amen." On wi mo, "Komi nannoɗo ɗo, ina waɗi taƴoɓe. Joni kam, tawden goni ɗiɗo, ɗum moƴƴi. Min ne, gonmi koye hodde, kono mbalanmi ko wuro ina ɗo yeeso ɗo." Ñalande wi mo, "Mate ko Jorodu?" O wi, "Eyi, Jorodu." Kono moƴƴi ko ndewoyen weendu koyliji, sabu laawol lesngol ina hamni. Ñalande wi mo, "Holko hamni hen?" O wi, "Ina heewi kooce, ete ala laabi dariɗi, ko ɗaton tan." Ni woni, bandiraɓe, ñalande wi mo, "Ɗum wona haala. Mbiyata ko aɗa yiɗi jaadiɗo. Min noon, laawol weendu koyliji ngol ina woɗɗirimi no feewi. Ha tengti noon, emi wona kattanɗo no feewi. Bamɗi am ɗi kadi ne teddi, mbawa waɗɗindinmi." Gorko wi mo, "Ɗum ala caɗele. Aɗa wawi waɗɗade mbabbam baya. Sa yiɗi ni ɓamba, kam bay dimgal mabba fof." Bandiraɓe tedduɓe, ñalande jaaɓi, ɓe jeehi, eɓe jewti yaha, ha ɓe gowodiri hen kissa. Goto fof woni e haaltande goɗɗo o, Caɗeele e ɓure ɗe hawri e nguurndam mum. Nde ñalaande joofni ko jangtotono, goɗɗo o ne ƴetti konngol. O wi, "Min mi ɗannino, mbanmi ladde ko ina ara e duuɓi 10. Hay huunde mi dañaani. Sabu ko liggiimi fof haɗata koye ñaamdu e kasdi hoɗorde. Ni woni koonmi leydi amen mboɗo tammoode looraani. Subaka gooto e subakaaji, joom suudam wi yo mi rokku ɗum ndaw ñaldi. Pellinmi ñamloyaade hay sinno alaa ɗo pawmi, sabu hawri koye puɗe fuɗe ndungu. Seeɗa dañanooɗo e waalo gasi, te jeeri ko jooni jabba. Ngarmi e sehilam gooto, kaalanmi ɗum, wiimi, min ɗo ɗo ngonmi, mi alaa so wonaa buuɗi 10, ko heddi ko joom suudam nana yaha jeere, ko ɗum nawi. O wi ko heddi ko joom suudam nana yaha jeere, ko ɗum nawi. Nanngumi buuɗi 10. Nawtanmi jeewo mo seeretaake, nawlirtaake o. Cuurɗomi suuri bannda men o. Ñande mum, liingu pamɗungu ko jarata e jeere he, ko buuɗi 20 heɓata ɗum. Ni woni omo rewi yaade, omo yiiloo, o woppaani, o heppaani, haa o yani duddu korkor jaroowo buuɗi 10, o soodi. Nde warti galle, o jooɗi, omo taƴa, ndeke o yiyi reedu he kaaƴel jalbowel ina foti no abbere gawri makka ni, walla ɓura seeɗa. Nde tawnoo mboɗo nanatnoo hayre jaama, ƴeewmi, tawmi no ɗum sifortenoo fof ina e ngel ɗo kaaƴel, ndeke ko jaama e hoore mum. Ɗoon e ɗoon pettumi, paami laamorgo falnde, njeeymi ɗum 300 000. Heewɓe mbii ko mi puntaaɗo, kono nde tawnoo ko ɗokko yawata ko gumɗo hawtorto, miin eɗum heewri mi no feewi. Ngittumi heen huunde, ngarmi somaade e jiggaade. Ñalaande fii junngo e hunuko, wii kooni ko ɗum haawni, haawaani Allah. Ndeke de ko ceernam wiinoo ko, ko goonga. Seeɗa alaa ko barke woodi. Ƴeew tan no buuɗi 10 njibiniri 300 000. Wallaahi mo yawi abbere, ndeke tawata ko nde naataani e yitere mum. Ni woni gorko joom bamɗe o wii mo, ɗum kay haawnaaki. A yiyaani ɓokki no foti mawnude. Ndaar ɓokki no foti mawnude ni fof, ko aaludere jibini ɗum. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo ɓe njeewtata ɗo tan, haa ɓe ngari e caangol juutngol, banngol ndiyam haa memlini. Gorko o wii yo ñalaande jol, ƴeewa soyngol juuwo. Ɗo dari e pokpoklam ɗo tan, kanko ñalaande o siftori ko ceerno makko Leli Jaafaaɗo yomnunoo mo, woto naat e ka anndaa, te o anndaa ko woni ndiyam ɗam, ɗum woni o darti. Banndiraaɓe tedduɓe, cefi ndiyam noon, sikki alaa, tawata ko ene keewi, kono gootol ngol kam ko woto tello tan. O wii, mi waawaa ndiyam koy, ko mi jeerinki. Ni woni joom dimno wii mo, kooni ko aan huli reedu haa nanndi e mbeewa. Ba wadere toɓo yani, aɗa andi de kam a yolotako ɗo mboɗo ndaara. O yenni ñalande tan ha foti segde, nde ko anda, o haaldata ko ndemiri, jiindi ko ɓuri mbisorɗam mum. Tawde ɓamdi hen gila e janje, ene famɗi ko yiyani walla ko nanani e caɗele aduna. Mbiɗen bandiraɓe, ene famɗi ko yiyani walla o nanani e ɗam gurdam ko fotata ittude mo e sago makko. O diwi dabɓe, o sori towɗe. O ɓusi kecce, o tokkiti jorɗe. Mo wi ene horsa geej noon, bandiraɓe tedduɓe, horo taw mawngu dillani. Seknude mo kanko ñalande, way kono ɗaminade mumi ceeɗu, mumi sangande jabbi jeeri e ceeɗu pulum. Waajo naatiri noon tan e ndiyam he, ina seki haa ɗeɓi feɗɗitaade no faabru ndu ñiiwa yaɓɓi e korɓaale. Arede mo e dadorde tan, kanko gorko, haa woodi ko wimo keɓes. Fayri mo nder ndiyam. Ñalaande woni tan e siññude, ina gergerta kulol. Ko noon o haylitiri kisa, bamɗi makko e ɗi waaji o ɗi fof, o reggini ngam taaroyaade. Omo yaha, omo yaha, omo miijo musibbaaji bonɗi, tan haa o ari e tufnde nde yimɓe taccirta e mum. Ne njaha ene ngarta. O lumbiri ɗoon, ko e on ɗon sahaa noon, o fuɗɗi kadi dañde caɗeele goɗɗe, sabu kanko e joom dimle o fof, ɓe njejjiti innitaade, naamndondirde to ɓe njeya. O nanino tan, on ene wiya, fay ko joorodu, ete kanko e hoore makko, ko ɗo no jogori waalde. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, nde o yetti e joorodu mo namni fof, wiyata ko anda on. O laakni hay hoɓɓe ummiɓe gure goɗɗe, ala ko gasi. Ɗum jaakimo noon no feewi, o felliti sakkanade on e jawdi ndi. Ko heddi ko o watta e ko jogino ko, sabu ko Allah juuɗi ɓaari, ndeke ma taw ko ngeɗu makko. Bandiraɓe tedduɓe, kala ko mofta ma naftoyi, so wona tikkere jamfa. Worde wuro ɓuri worde njatigi mum. Ko konngol Pulaar laabtungol. Ko gogɗinde ngol addani ñalaande jippoyaade galle joom wuro. Jipporde julankoɓe, nde tawno wuro ngo woni koye hakkunde laabi celi baɗɗi likitaji. Jahowo e gartowo fof ma ndewɗon Ñalla walla mbaala, nde puɗɗo loncude laawol. O dañi yiyondirde ɗon kisa e hunde e julankooɓe ɓe o somodoytono. Kañumen Allah en udditi ɗumen e on ɗon fannu. Kanko noon, arsuku makko wonno koye gandal. Sikki ala noon, bandiraɓe tedduɓe, dañal e gandal fof ngoni koye les teppere aade. Ko ɗum waɗi hay yaade ha hoya ɓuri hitande fof nene rokkam wudere, mboɗo waɗa ngembe. So neɗɗo andanno to jogori wattindoyaade noon, adoro toon tan. Ñande heen ɓe kiiri ko yewtude. Haa jamma jenngi, mo ŋoŋɗi pooli fof, takko e ɓorɗi leeso. Banndiraaɓe tedduɓe, ñalaande yehi haa fuɗɗi mumnaade tan, siftori konngol Ceerno Leli, duusat jamma. O giddiri noon tan, o jooɗi, omo wirda, omo juula. Mawɗo men Abdullahi Oumar De mo Lik Seyba o wi, so gujjo wiyaama, holi o nuɗɗiniima, tawata ko wona gujjanooɗo darɗe jamma. On noon nafata ɗum ko wiyeede ene waawi dogde, kono wona wiyeede ene yooɗi, sabu anndete so ene yooɗi ko jaggaaɗo. Ɗum noon, so laatiima, nguyka fof e wonde sodorde, joomum leeltat. Banndiraaɓe tedduɓe, nde yehi haa ndoogu fooyni, tawi waalaama, waklaama, o nani teppe neɗɗo ina naata galle o. Ko adii ɗum, huunde wino ko nur, alaa ko dillanno so wona karaali ɗaaniiɓe. Walla sahaa e sahaa fof, wooda piiɗo hoore mum hello. Mbiɗen sahaa e sahaa fof wooda piiɗo hoore mum hello. Caggal fiɗande wootu e ɓowɗi, nden bippata en ɗi sowlaangu mumen nandi e liitaali mariñaaji, mbiruuji kulɗi dikkondirde e jeese diwɓe, yooɗɓe yontaaɓe, ɓe haajuuji ngala, hammuuji ngoodaani. So ɗum alaa, ko cekkaali, kelewaaje e kaacaali bilwile, ñalaande yuurni haa laaɓtindi, tawi ko gorko njool, joom ɓanndu. On woni e moytaade haa ari e henorde suudu dari, o memmi baafel ngel tan udditi. Suka debbo yaltini hoore, ɓe ngoni e ŋunaade. Gorko o wii mo, "Mi ari humnude aadi men." Suka debbo o, nde tawno ina wondi e ŋoŋdi, woni ina wondi e ɗoyngol. Ete kadi ko ɓe kaalduno ko ɓooyi, wayno ɗeɓat yejjidde ni. Sikki ko goɗɗum addi mo. Wi, "Ɗum kay iwroy damal, sabu min gooto mi waawa yaltinde, ina teddi." O wi, "Alaa, a faamaani, wona wakande nde ngaranmi, ko joom wakande nde ngaranmi." Mbinoɗen ko so hoɓɓe ngari, eɗen kirsa joom wuro ngo, takken ɗumen, kañum e ɓiɓɓe mum. Debbo wi, "Eey, mi siftori. Jooni kay yah, omo no suudu makko worwordu, ko biiɗo hannde o yiɗi ko lelaade gooto." Ni woni gorko o heppi ko jofnata, wi, "Ɗum kay yande hawre tellade. Mboɗo wiyanno, so mi tawi omo leludi e jeewo, mboɗo soddita dande mum, so ɗeɓi heɓtindemi. Joni kay ha ɓuuɓa lelani keyɗuɗo. Ya waɗo liggey ma, minne so yonti mi waɗa mo am. Ɓe tinani fof naati koye noppi ñalande. Ndeke gorko o ko bees joom wuro ngo. Te debbo o ko lembel mum. Eɓe jiɗodiri ngol wawa Imrul Qaysi. Nde tawno gorko makko o ko nayejo. O yiɗiri ɗum tan ko sabu ene jogii omo ñaama heen. Ɗum woni gilli wuuga e sammere maaɗi dombel ngata wutta. Suka debbo o faddi yimɓe, faddi jinneji, ngam sifade mo, jerondiren mo tan. Ɓe potorip koye mo Ibrahima Sarr wiyata. Hamama Debe, Hamte Deb. Joom gite putte, mo terɗe ɓandu mum kangaka kette. Fatimata Pamɗo, mo famɗani darde. Ganduɗo ɓure gonɗe e denengale, tawi majjani ko soomi e pirndinde jeeri. Ne woni, bandiraɓe tedduɓe, bees yeehi sinoye feere mum. Ñalande ene rewna mo guite. O tinani ko feere fendi fedande, kono ɓireɗam haɗani. Ma mbiyen ko feere fendi fedande, ɓireɗam haɗani. Kala ko walda noon wasata ko nafi ha heddi tikkere jamfa. Nde tawno won mennoɗo wiide ina wawi haalde ko hay goto nantoyta banggue goɗɗo, o fayi ladde. O asi gaska ha luggiɗi, o haali ko haalanno, o tuuti hen, o ubbi. Ne woni, bandiraɓe, yeehi ha toɓo toɓi, ɗon fuɗi huɗo. Nayi ñaami hen, garti wuro, ina kuuna. Ndeke mawɓe fulɓe ene saare he, ina nana ko jawdi haalata. Pirti ɗum, kolce bamɗi ene njaha, ene njaha ha lowti ɗum e nofru makko. O yanana ndeke kala ko neɗɗo ene yaltina e hunuko mum, ya taw koko wawi haaltude. Sabu koko nantoyte. Bees noon ala ko joom wuro ngo waɗanani ɗum e moƴƴere. O yehini ndeysaan ha o noddi batu, o wi, "So mi yiyaka janngo, toɗɗoɗe bees lomtomi e jappere he." Sabu nde tawno sukaɓam ɓe ko ɗanniyankoɓe, ko kanko tan cirli danni, ko kanko kadi ɓuri humpitade kabarujam ha tengti noon e jokkodiral e laamu. Bandiraɓe tedduɓe, bees noon ma taw ko keppuɗo arsuku mum, te ɓurno hen wonde goƴa mum fof ko humtande lembel joom wuro. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen ɓurno heen wonde ngoƴa makko fof ko humtande lembel joom wuro o. Allah towɗo noon tellidinino geɗe jeegom laawol gootol. Nde hello Ibiliisa ngo fuɗɗi nantinaade e naayeneede, tati ɗe ndutti, heddi tati. Ni woni ko ganndal e nunɗal telludino, nunɗal yehi, ganndal heddiima. Nde tawno annabi mbuuɗu foltiima annabaaɓe fof e hakkillaaji fuuyɓe. Ko cehilaagal e hoolaare ngarduno, hoolaare ruttiima, ɗali cehilaagal. Ko ɗum waɗi heewɓe mbaawa seerndude sehil e jaadiiɗo. Ceerno men Njaay Saydu Amadou o wi, e aduna hannde o, won biyooma wurtu donngal ma, tawa yiɗi anndude koko ndondiɗa. Sehil e jaadiiɗo mbaadi kono ngesa jeeri e ba waalo. Waalo so naati, so naataani ko ngesa ma. Jeeri so janje yonti ko gadiiɗo heen fof jeyi. Ko dañal e yondi kinaare telludino. Yondi kinaare yehi, dañal heddiima. Heddi gooto fof ene siiñi ñiiƴe mum, ene setti cegneeji mum, ene yiiloo no siiɓori ƴiiƴam banndum. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ni woni, beeso waɗi ko wiino, yanti e bolol ina hoota. Ñalaande, rewre makko koyngel koyngel, haa o naati suudu makko, o leli. Arti jokki wirduuji mum, nde ɗaccuki yanata, haa baawngal joño, ɗo pooli ufnoto, njiyaani gerle, mbaɗa yo weet, yo weet. Debbo heppi ko salli jofnata noddinaango, ari findikinaade joom galle mum. Itti yimɓe e sama muye tan, ko nande wulaango ɓaawo songere. Woyi heegi yo, joom wuro hirsaama. Ɗoon e ɗoon wuro rendi, bees noddoya ari. Ina jermi kini, ina finni kini. Ɗum woni, banndiraaɓe tedduɓe, ko ndikkiri joom moolo mo ganndo men Yero Dooro Jallo wiyata. Warooɓe cuuɗa, ngullo, njaha janaysa. Haalooɓe moosa, ndugto, mbaɗa moojeere. Fiyooɓe ngoya, tooña ngullito. Wuurɓe e ƴiiƴam, eltaniiɓe rewɓe. Dagnuɓe karminaandi, ngoongɗini jamfa. Tafooɓe maalde, ceetto ko njiyaani nanaani. Hunuko bonni mboddi, jamfa bonni aduna hannde o. Banndiraaɓe tedduɓe, ni woni bees rutti kadi ina haala ko naamndaaka. Bees wi, mboɗo anndi ko hoɓɓe ɓe e sukaaɓe joom wuro ɓe mbaɗi ɗum. Gila ñalawma hanki, mi eji e ɗum fewje. woni, banndiraaɓe, Bees wi, mi eji gila hanki e ɗum fewje. Kono so a felliti wuurde fenaande, a woɗɗintu seeɗa. Ina wiyee, waawi fende laato tan ko joom galle. So debbo yeddi, o wiya ɗum, "Ndeen araani ɗo, ndeen mi resaani ma." So ɓiɗɗo yeddi, o wiya ɗum, "Ko tawi a jibinaaka." Leelaani, banndiraaɓe tedduɓe, Bees rokki jamirooje. Ɓiɓɓe joom wuro e hoɓɓe wonnooɓe ɗoon fof nannga, tonnga haa ɓiici. Ene jogori wareede so barɗo yiitaaka. Nde tawnoo so fowru yiɗi ñaamde ɓiyum, wiyata ɗum ko ene sicca tew mbeewa. E maɓɓe naamndaaɗo fof wiya wonaa kañum. Te alaa no ene laɓɓinira hoore mum. Sabu Pulaar ene wiya, so wiyaama kaatane njari gosi, giirtannooɗo o waawa dañande ɗum daliilu deeƴoowo e hakkille, kisɗo mo nofru malaandu woni e jokkorgal mum. Ɓe mbaɗi hoɓɓe ɓe gooto gooto haa ɓe njotti e ñalaande. Ñalaande kañum wi ina waawi yiitude barɗo. Bees naniraani ngol jam nde tawnoo barɗo hoore suuɗotaako. Darni koyɗe, ƴeeri hello haa naafki mum wuɗɗi. Henndu samtiingo e dow haana bere haa peɗeeli ndari. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, heddi koode daneeje ene pilpiltondira e yeeso gorko o, Sawarella. O ɓeydi heen kadi, mbaɗon bone mon haa ngasnon, aan jooni ngel gite ngel, mbiya aɗa nañña min. Darinooɓe ɗoon ɓe fof ɓamdi, jooni kay, kaɓɓiten mo tan ƴeewen. So tawi o feni, kam ko kanko tigi asanta hoore makko ngaska ɗo jogori ubbeede so waraama. Banndiraaɓe tedduɓe, duñoowo ko teddi, yo ɓaaro ɗo tiiɗi. Nde tawnoo ñalaande ina hooli becce mum, jaɓi haɓɓiteede, woni haɓɓita. O wii, yo addane Allaadu. Ni woni o jaggi lefol saasi cerwungol, o watkini muumel siraaɗe. Ɗum woni ko wiyetee ko, kono bool faljiri tan. O naati e julankooɓe ɓe, e ɓiɓɓe joom wuro o fof. Mo yetti e mum fof, o tukka e mum ceeɓeendi Allaadu ndu. O tukko e nofru mum, o wiya, so mi danndiima e wareede, holko ndokkataami? Ni woni no ɓe ndiidirinoo jaabowol ko gootol. Miin kay, so mi daɗii e bone, o baaɗo no Kaaw Demmba, jiiɗo beyi, jawdam ndi en peccat ɗum. So mi daɗii, jawdam ndi en peccat ɗum. Nde o joofni, tawi mo yawti fof, wiyata ko wonaa kañum. O suuti Allaadu ndu haa dow. O ñukli ɗoon kadi gincaŋ galaŋeeje makko, no Ablaye Sarr waɗata ni, o wi: Allaadu ndu dey nani fooɗami, e nduni fooɗami. Ndewe am haa ƴeewen to ndu faarimi. Allaadu ndu nani fooɗami, ndewe am ƴeewen to ndu faari en. Ñalaande inni Allah tan, innani galle bees. Wuro fof ɓabbiti rewi e mum, Omo hela coɓɓuli mbeddaaji tan, haa o naati galle o. O diirani nder suudu. Ni woni o ari haa e gasirde laawol, tan o dari. Mawɗo gooto noon wi, "Gasirde laawol ko leeso, sabu a jooɗoto tan walla nduttuɗaa." Ni woni mbiɗen kanko Bees o ari e gasirde laawol, woni leeso, a jooɗoto tan walla nduttuɗaa. O tukki alaadu ndu e hoore ndaɗɗudi, o wi, "E haala mayru de, ko ɗo laɓi kirsuki joom wuro o ki woni, ko ɗo tigi laɓi ki woni." Ni woni banndiraaɓe, mberteteeje Bees kuña, tawa toon lohi e paaka, mbino ko tal kesɗugol, so ko mbitu ko coy ƴiiƴam. So aɗa liɓa guloowo noon, banndiraaɓe tedduɓe, liɓata ɗum koye ndoondi. Hade gasnude fiɗɗaade fof, tawa seedeeji ngari. Ni woni Bees diraniri noon ñalaande tan, no taktakiri njiindi ngaari kooba, wonnooɓe ɗoon jaggi ɗum. Hawri kadi, banndiraaɓe tedduɓe, ko hebbiti keewngal ene weeɓi. Hawre Bees ko cekananooɗo no feewi, sabu ko gontannooɗo yimɓe ɓe inta aanniinde, no ko wuro fof saggini, gooto totta yo ñaam. Te banndiraaɓe tedduɓe, ko ɓuri heen haawnaade e ko ɓuri yurminaade heen fof, no wayi ɓawlude reedu ni fof noon, alaa e falnde he mo joom wuro mo wari o fondunoo mo. Huunde ina haawni tan, ina haamni. No suudu wiindu niɓɓuru, ruŋtiindu wuro, yuldundu e wuttulo. Ko ɗum waɗi hono hojomɓe tonngi mo haa watti woytaade. Sabu Pulaar ene wiya, yiɗi toon, nela toon, yawat ko yettoyi. Haala ina haale deƴƴaaka tan, Ceerno Ñalaande suuti Allaadu kadi. O wi, Allaadu ndu dey wi, joom wuro o ina jogii lembel boɗeejo, joom ƴiyal, sukaajo dardaro. Ko kamɓe pewjidi feere nde. Kono ndu haalaani sabaabu o, kayru Allaadu ndu. Hawri e yimɓe ɓe fof ina tuumannooɓe bonannde. Ko ɗum waɗi alaa peccuɗo sikke. Ɗoon e ɗoon kisa, oon ne tonnga haa tiiɗi. Kamɓe ɗiɗo ɓe fof ɓe ñaawa ñaawoore warngo. Mbele ene wonana heddiiɓe ɓe yeru teeŋtuɗo? Banndiraaɓe tedduɓe, innde ñalaande wondi kadi coccorgal. Alaa fof no ɓe mbaɗaani haa o ɓooya ɗoon e wuro he o sali. Nde o rokka ko fodananoo ko e jawɗeele tan, o hirndu, o fayti Sawarella. O dañori kadi yaadiiɓe kisa ina payi to wiyetee Benkeŋ. Benke ɗo hakkunde mum e wuro maɓɓe yarante ñalawma kuurɗo e puccu caasaasu, woni puccu mbaawngu no feewi.